ceerno ɗi radiyallahu ta'ala anhu taw ko e bindol jungo makko gonnoɗen ko e deftere makko hijratu su'ada'i naam ko hen gonnoɗen na way noon darsu hande o naam en janngani deftere nde kono fof gotum nde wonno en garino hen ha e ceerno Ibrahima Diallo naam ha ceerno Jalal kita sifi almudagal hakkude makko e ceerno o wuuri aadi hakkude makko e Seydil Hadji Ali naam ha ɗum timmi o jokki aadi hakkude makko e ceerno e wasiya alhaji Ali ha o hawri hen e ladial o meeɗa waylude o meeɗa wostade o meeɗa waylitade joni noon na waddi munasib taade en gari hay haala makko na waddi munasib e ɗiɗo lettre uji ɗi ceerno windunomo caggal noon kanko winduno ceerno ceerno jabti lettre mo winduno ceerno o noon lettre o arani ɗo lettre uji ceerno ɗi ko ɗi gonɗo bindi jungo ceerno lettre uji ceerno bindi jungo makko Cheikhuna Alhaji Mouhammad ibn Saïd ɗi o jaabino ɗi ko ɗi gonɗo kanko lettre mo winduno ceerno o jogii ɗum ko ceerno Siraji mo ceerno Bachir mbaɗi mi yiɗino hebde lettre o on saha nokku ona heela taw namahate fof woni koɗo zawiya baba Bachiru ɗo en kan noon egginama kayitaji ɗi fof jiiɓodiri min donki yitude ɗum waɗi bayel mbay ko ma yaafo o ɓooyi ñagademi taw o tinima ɗo jogui lettre uji ceerno ɗiɗo gila o saaha rooni boom o rewe am Daka FM waɗi ɗi wonde ƴefta lettre uji ceerno ɗi kono addanno kam gantinde jinnomi ko tawa lettre ceerno Ibrahima Diallo ono tawa kañum e hoore mum e binde jungo mabɓe tan foof yaada woni noon kala misiraji Baba Bachiru gillana ɗo min donki yitude on saaha taw fof kayitaji ɗi jiiɓodiri ndonno ko eggingol taw eggi zawiya o joni o jinama he gale Baba Bachiru to eggo on ɗon addani kayitaji ɗi jiiɓodiri minne mboɗo waɗamo hami kono kanko o ɓooyi ñagade ɗum ɗo kono kadi en mbawa wawde janggo ɗum taade na waddi mo nasib e ko gonɗen e mum ɗe balɗe ko na waddi mo nasib ko ceerno Ibrahima Diallo en winduno ceerno lettere caggal nde ceerno yalti Madina Alhaji ari Kolda waɗi Kolda ko dumuna gonɗo ɗo no ha ñawore gasi laamu wimo wonde hankkadi yo yaltu diwan Kolda fof yo yaatu yiɗi fof o yalti toon hankkadi omo ƴeewa nokku ɗo omo siñta kanko ceerno o fokkiti o yeehi kanko ceerno wona no joni ni humpito weeɓani téléphone ngaji ngala e ko nandi hen woni dumunna ɓe kumpitaki ceerno ceerno Ibrahima Diallo mo kalannoɗen o windi lettre o totti biyeteɗo Boubacar Mana ko gorko kumtuɗo haaju Boubacar Mana ko gandaɗo ɗum waɗi ma en garoy hen ni ɗum waɗi nde o addi lettre haw yi ceerno ceerno hoore mum nanguimo ɗo sali o yaha nde jabti nde won goɗɗo mo tottuno e naw jaabowol Boubacar Mana o nangui ɗum ɗo hawde dumuna nde o acciti ɗum Boubacar Mana ko kumtuɗo haaju guila e guuram Seydal Hadji Ali kala ɗo o nelimo haaju o fewat tan kanko o meeɗa nelede nelal o arti o wi mi heɓani walla mi yaani walla mi anda nde nela fo tan fewat ɗum waɗi ɓe nelimo ɓe mbaddi hen lettere ɓe tottimo kanko Boubacar Mana yaayino e ceerno to mbawɗa yiide mo e aduna he fof Kantora Ɓundu Ferlo abbo mo ha Fuuta tottamo lettere o anda ko jonde makko tan jooɗiɗen konngol makko keɗiɗen te ceerno Ibrahima Diallo en on saaha ɓe jalti Madina de on saaha ɓe jalti Madina ɓe gari e Ma'awa
fodde ujunere e temedɗiɗo neɗɗo Naam. yalti Madina ari Ma'awa ɓe ñawna ɗon ɓe mbiya ɗum mawon Naam. ɓe ngari ɓe jooɗima ɗon ɓe daakima ɗon Naam. eɓe paadi yamirore ceerno no ceerno wiiri fof so ceerno wi ɓe keddo bisimilla so ceerno wi ɓe ngabba ɗum konngol ko konngol ceerno ɓe totti leetere o Boubacar Mana Naam. nde wonno ko toon alhaali o fuɗɗi waɗa ko toon puɗɗeten Naam. on saha ha jottoyɗen Naam. e lettre uji ceerno ɓi ɓe neli Boubacar Mana ko gorko kumtuɗo haaju Naam. meeɗa neleede nelal waasi fewde ɓe mbimo abbo ceerno Naam. kala to mbawɗa yitude mo e aduna he Naam. ko kanko keɗiɗen ɓe tottimo leetere o fokkiti kanko Boubacar Mana Naam. o anda to fayi o anda to fayi o anda to jogori tawde ceerno Allah no ɗowamo Allah no soggamo tan omo yaha tan ha Allah waɗi kisa ori ha temanto Naam. ori ha yetti temanto o tawi ɗon Yero Dieynaba kanko Boubacar Mana Yero Dieynaba woni chef de canton Naam. diwan o Yero Dieynaba Sabali Naam. o jangtanimo laawol makko kanko Boubacar Mana Naam. o wino aada Fuladu ni Fuladu naaɓe kamɓe so ɓe ngari e nokku Naam. joomum ñande ari nde fof haalata laawol mum to gummimi holto paami holko addimi ɗo e ko mbaɗanmi ɗo so ñalawma goto so balɗe ɗiɗɗi so lewru so hitande Naam. laawol goto ɓe jangtoto fof o jangti o wi min de addimi ko ceerno amen laaknanmi Naam. ceerno amen nden jiilotomi mo ngannduɗaa yehii Naam. accii men caggal min nganndanamo hay habaru Naam. min ngannda to woni min nanaani habaru makko Yero Dieynaba o haalanta o jooni noon ko dental ngal umminimi Naam. nelimi yomi abbamo haa mi yiita mo gila ɗon noon gila toon to Kolda to Naam. woni Ma'awa haa Kantora Naam. haa Pacana hankkadi o sifii tan haa Ɓunndu haa Fuuta yomi abbo mo i jooni noon Allah soggii kam addii kam haa ɗo maa ɗo Naam. ko ɗum nde woni laawol ngol ɓe mbi yomi yiiloomo ila jami an hayli alam wonaa ɗi nokkuuji tan Naam. to wawi wonde e aduna hee fof eɓe nganndi noon kanko mo hokka ngal dokkalna e makko on duwaw alhaji alene jaabe makko kala haaju mo ummina tan feewat o wi ni Yero Dieynaba ɗum nde addimi ɗo Yero Dieynaba wiimo ceerno mon ono wiyete ceerno mon jiilotoɗa no ceerno mon wiyete o wi ceerno amen wiyete ko Mouhammad Saïd Yero Dieynaba wimo gasi a yiiti ɗon Yero Dieynaba wimo gasi a yiiti ceerno mon o wi ceerno mon o ko ɗo woni ko min woni jaatigi makko Yero Dieynaba wiimo bisimilla jooɗo taw namdima inde makko mbiyata mo Boubacar Mana o wi a yiiti ceerno mon jooni noon jooɗo haa kaccitoɗa jooɗo haa kaccitoɗa sa haccitima mi wadduma e neɗɗo nawma to siñcaan makko to andi kanko ari ko temanto toon tawi Yero Dieynaba ceerno noon nan to ceekewi to toon ceerno en ciñci a yiiti ceerno mon jooni noon jooɗo haa kaccitoɗa sa haccitima mi wadduma e neɗɗo nawma to siñci to sabi hakkude ɗo e ɗo siñci ɗo kiloji 4 wonɗo kiloji 4 wonɗo o namirani konngol ngol seesa nde wimo a yiiti ceerno mon hakkude ɗo e ɗo siñci ɗo ko kiloji 4 fat kassari mi wadduma e neɗɗo holloye ma toon ɗum o nanani ɗum fat kassari yiide mo ceerno ɓuranimo kala hunde e aduna kala hunde e aduna yiide mo ceerno ɓuranimo en kalani kam haala kassari fat kassari ala o fadani o sali ɓe gone fooɗodirde kamɓe ɗiɗo kanko Yero Dieynaba a fadat kassari mi fadata a fadat mi fadata a fadat mi fadata mi wawa e nder ko e pooɗodirta ko ndeke Allah hoddiri ceerno ummima to siñcano mum to ceekewi to kisa ari tawiɓe ɗo
ɗo poɗodirta ɗo ceerno ummima to te kayum tan goto de kiloji 4 wonɗo kisata yiɓe temanto ɗo andi mbimami pondoɗen ko janngude lettere ceerno Ibrahima Diallo on ala ɗo woni koye juuɗe sira juuɗe ɗum ɗo joni ko min windiri ɗum kono koye haala ceerno Ousmane banda o nan ɗo ko ceerno Ousmane haalata ko banda mum banda o no ɗotel fogam he jiɗɗo fof kadi mami neldu ɗum o jom kisa Allah itti ceerno hoddiri ceerno ummima to siñcani mum to ari tawiɓe ɗon eɓe poɗodira koma kaccitoɗade mi wawa fadde ceerno tawiɓe ɗon e ɗemgal ceerno wi ɓe jaɓɓodiri jaɓɓugal alliyankewal jaɓɓugal jurminigal jaɓɓugal o wingal gadda hecciɗini ɓerɗe woyni guite hecciɗini ɓerɗe wanji goɗɗam guite ɓe jaɓɓodiri ɓerɗe maɓɓe kecciɗi ɓe donki jaggude koye maɓɓe ɓe gone woyde caggal ɗum ɓe kabrodiri kabrodiri koɓe kabrodirta mo jogui letere noon ceerno Ibrahima Diallo o itti letere o o totti ceerno wi ñande hen ko Allah tan andi weltare nde ɗo foti ñande hen goɗɗo anda on ñalawma nden weltare e nden softede ko Allah goto andi no ɗum foti to Allah kisa e hoddiro Allah kamɓe fof nden ndiɗon kastari ɗi kamɓe tato ceerno e Yero Dieynaba e Boubacar Mana tesko ɗen noon oɗo Boubacar Mana jiida e Oumar Mana on ne ko banggue jeeɗiɗo limteteɓe ɓe ceerno siñcata nde jeeɗiɗo ɓe ko Oumar Mana limtete hen kadi Mana ko diwan e Guinée Bissau nden ko noon ata jeeyaɗo wiyatno ko kala goto to jeeya yo joftin eto jeeya to beele wasa majjude Oumar Mana jeeya ko Mana Boubacar Mana kamɓe jeyda e nokku goto Oumar Mana o noon woni jeeyaɗo e jeeɗiɗo ɓe ceerno oɗo Boubacar Mana abbinoɓe kañum kisa ɓe ndendi kastari ndi kamɓe tato ɓe kaccitima ɓe gayni ceerno ummodima e makko temanto kanko Boubacar Mana kamɓe tan ɗiɗo e ɓen payi to siñcani ceerno to ceerno siñci ɗo mbi aqdami hima kadi ko koyɗe maɓɓe dabeje ngala ɓe jalti temanto ko ɗon ceerno udditi letere ceerno Ibrahima Diallo o woni janngude letere o ceerno Ibrahima Diallo no haala almudo minen fof miɗen ɗo jooɗi min jooɗi ko jondema ko konngol ma no mbiruɗa fof ko noon o waɗi kadi ceerno expliqué tampere nde ɗum fof ma en pawɗo o jooji ɗi nde wonno ko taarih kadi no ɓuuri moƴƴude tan joomum en daña hen ko laaɓi sabi saha tarikaji ne kaale nan yaaja kono so tawi guittuɗa koye konngol ceerno taw ko e sawtu mum taw ko e sawtu ceerno nanɗa ɗum hankkadi hay goto wawa firtude ɗum yaajude haala ceerno ɓuuri yaajude haalaji woɗɗo omo haala no ɓe tampinira eno ɓe guddira Madina kala jiɗɗo ferde sono yalta Madina no ara mawon woni ma'wa no suuɗorto soɓe nanguiɓe no ɓe pirannoɓe eno ɓe cokirannoɓe fof omo haala ɗum hen eno ɓe ƴeftiranno ceenal ɓe mbaɗa e koye maɓɓe ɗum ɓe kujjirannoɓe ɓe pembaɓe andi tampere waɗino on ɗon kadi kettunoɗo hen o fof ma en paw keɗo ɗon tawana e ɗemgalam dañon ko ɓuuri labde ceerno Ibrahima Diallo haalima fof kono fofde koma kono jarani men kala hunde ko an tan ɗon ko noon Alhaji Ali wi ko an men keeɗi ɗo mbiɗa fof ko noon kala to mbawɗa wonde o udditi letere o omo jangga kanko ceerno gila ɓe jalti temanto omo jangga letere o omo urno letere o takka ɗum e becce makko o moma ɗum e yeeso makko letere o ɓuuco ɗum o takka e becce makko o moma e yeeso makko letere ceerno Ibrahima Diallo ceerno wi elle komin tagganaɓe leydi ndi hakkude temanto e ceekewi ceerno haawi ɗum goɗɗal ngal o teskiɗo hakkude nde kiloji 4
ceerno wi elle men taƴi lofu ngu ko e mintaji nayyi o wi min komi jahannoɗo ɗo tan kono ko teskotonomi ɗo oɗo lofu e tampere yaadu o wi ñande hemmitinani o cikkata ko e nder mintaji nayyi ñande hemmen taƴi Allah e weltare nde e yiide kadi leetere o e humpito ngo dañmi dental ngal na e jamma jam mi ɓe ngari haɓe jottima ceerno jaabi leetere ɗum jiiɗa e ɗiɗo hay on leetere no woodi ceerno jaabi leetere woodi mo to te almuɓe ɓe yo naɓan ceerno Ibrahima Diallo en oɗo noon o nanggui ɗum ɗo Bocar Boubakar Mana tawno on saaha ko e siñcani keso kadi ko neɗɗo tiiɗɗo o kumtuɗo haaju jaabuwol hooti kono caggal ɗum kadi kanko Boubakar Mana kanko nawata ɗiɗo lettre uji ɗi kalten ɗo kono ko adi ɗiɗo taw ceerno jabtinoma on lettere taw yiɓe toon e ngol jaabuwol ceerno wi ceerno haadi ko ɓi Alpha Amadou Dila ceerno haadi siñcanano ayni maadi kadi ayni maadi woni wuro ngo ceerno adi siñcude omoni oɗo ceerno haadi on ko toon wonno ko ɓi Alpha Amadou Dila kanko siñcanano ayni maadi ceerno adi siñcude ha joni ko ɓesgu mabɓe wonɗon tijjani nan toon Abdoul ɗi tijjani ceerno Cheikhouna Abdoul Diallo ceerno haadi yo heddodo toon kala mo wawa arde e nde ɗo hitande kala mo wawa arde yo ceerno haadi heddodo e ɓen joguiɗo gantu rafi cellal walla mo ganduɗa jawdi mum nayi mum ne saaki koma renda ceerno haadi yo heddodo e ɓen nono ceerno haadi ko gando ko jangguɗo yoɓe gon e jungo ceerno haadi o yamiraɓe ko moƴƴi o haɗaɓe ko fewani wona o lomtima hen nelaɗo sallllahu alih w sallam wona o lomtima hen Cheikh Tidiani wona o lomtima hen Seydil Hadji Ali kala joguiɗo gantu mo wawa arde e nde hitande yo heddore ceerno haadi so tawi noon ko ceerno Ibrahima Diallo on kay koyo artat ceerno Ibrahima Diallo kam koyo artat ni ceerno heddodiɗo e Boubakar Mana no mbimami ni leetere kay jaabuwol hooti almudu goɗɗo nabi Boubakar Mana heddiɗo haa kisa o yaadoyi e ceerno Hamdallah nde wonno on saaha galle o araɗi galle o noon Hamdallah neniraɓe toon gonno nen Mariame Seydi enen Aissata Mamadou nen Aissata Mamadou woni yummum goggonen galle on saaha ɓen Hamdallah te julde taske fandima no mbimami Boubakar Mana ko kumtuɗo haaju ceerno juuloyi taske Hamdallah toon juuloyi andi ɗo siñta ko nayi taske alkamisa ñande hen wonno goo taske ko altine woni goo talata alarba alkamisa nayi taske ɓe ciñci andi julde natti woɗɗude nde kay andi wadde Boubakar Mana nde ari nde ko balɗe siñcaɗe tan o tawi ɗo ceerno ni ceerno yaade e makko Hamdallah ɓe juldoy toon taske o wi Hamdallahi ko wuro yimɓe hewɓe ne mbiya jeeya ko e Gambi kono wuro ngo ko e Sénégal waɗɗani manda duwañi o wi neniraɓe ko toon gonno e yoga e almuɓe no toon keddodino e mabɓe ni ceerno ko toon juuloy taske o yaade oɗo Boubakar Mana ɗo ga siñcane ga ɗo ceekiɓe ɗo Madina Gounass o lomtini Oumar Mana ko on julduno iidi gadiɗo juulede ɗo ko julde taske julnuno ko Oumar Mana o yamirno yo ardoɓe julnaɓe kanko noon o juuloyi Hamdallah galle o ko toon woni caggal ɗum hankadi ɓe garti ha ɗo e Madina Gounass ceerno siñci Madina Gounass o ardi e galle o artidi e Boubakar Mana ko nden noon o jabti ɗiɗo lettre uji ɗi jogorɗen janggude lettre uji ɗiɗo Boubakar Mana nawti lettre uji ɗi bindol jungo ceerno on lettre uji ɗiɗɗiɗo ceerno wi ko Gounass ɗon fuɗɗori Gounass yawmal ahadi الثامن والعشرين من ذي الحجة أي عام ويندي ɗum non koy français 1354
من الهجرة شيرنبي الحمد لله الذي أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن يقول لأمته إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله فامن نون كنو بندوريني كنو جانجيران kala hen ko fuddi e hoore ay ko fuddaki kono bindori ni tan ceerno fuddori do ko in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wassalatu wassalamu ala man khuliqa min al-mahabba فقال تعالى على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي كنت كنزا لم أعرف فأحببت أن أعرف فخلقت خلقا فتعرفت إليهم فبي عرفوني وقد علم يقينا أن أول طلعة التجلي للظهور والتميز إنما هو سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وتلك الجوهرة المتميزة هي التي يعبرون عنها بالحقيقة المحمدية ومنها انفصل وتصور جميع الوجود أما بعد فالسلام المشيع بمحبة الله ومحبة رسول الله ومحبة الشيخ التجاني ومحبة سيد الحاج علي مع جميع الوسائل من أسير ذنبه المشتكي كثرة حوبه محمد بن سعيد إلى السادات الكرام والأصحاب الأعلام سيدي إبراهيم ابن السيد محمد وسيدي محمد الهادي ابن السيد ألفا أمديلة كالسادات يحيى وأمر مندو وغيرهم من الأحباء الذين في المأوى كسكرادو ديدو سجي نديدو نجوبودي لا ceerno haaldata ceerno e waawde mo arabiya e kongudi tañiide dum do no haaldata do di joni no yodi arabiya من الأحباء الذين في المأوى والعقلاء الفضلاء أسكنهم الله بعد طول الأمر مع السلامة في جنة المأوى ويمتعهم فيها بالمن والسلوى ولا زلتم محفوظين من كل ما ينزل من البلوى ومعافين عن كل ملمات الشكوى ما دام قرار الرضوى ما دام قرار الرضوى ويعصم قلوبكم المطلع على السر والنجوى من الزيغ والميل إلى كل ما ينافي التقوى يودي سوية فوف كل هن داجير هادي كو واو كل هن داجير داجي كو واو وبعد فاعلموا أني رأيت كتاب الاستئذان في المقامة أو الاستراحة في المأوى خذوا الجواب الصبرة هو ما كتبت إليكم في الأيام الماضية قائلا إن سيدي محمد الهادي فليمكث مع كل من لا يمكن له الإتيان في هذا العام ويكون في يده يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر نيابة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأما سيدي إبراهيم جلو أمرته أن يأتي إلينا بعد مروره من بدورة إن أمكن ويأتي عبد الرحمن صاحبه مع ما يرسل من متاعه إلينا وكل ما عدا إبراهيم جل وألفا أمر فليفعل ولا فليعمل ما أمكن له من الإتيان والبقاء حتى يتأهب في العام القابل دون ليتر قدنو كان جفون بنددا إيدو بوبكر معنا نوتنو ceerno wi ko gunas do e gunas nyande alet no gas e jeetati taski letere ndo bindande kono kay sinca ko alkamisa nay taski jon non onon natobe internet madon nay taski 1354 nay taski 1354 ƴeewon holɗo hawara madinade sinca sabi mbaɗa hen datuji kewɗi dat kaliteɗo noon na hen 27 février o on ɓe gadda ɗum hen ɓe gaddi hen datuji goɗɗi tawno ko tarikh
ɗum waɗi haalaji ceerno Ousmane tawi ko ceerno Ousmane ƴakaccama keɗiɗa ɓe jogui bandaji makko tati bande hen fof kanko o wiyata Madina siñcako e janvier kanko noon tan wiyata Madina siñcako e janvier ceerno Ousmane ko noon wiyata joni noon yaaji kadi ko yaajanata ari wonde ko 27 février kono noon oɗo date so waɗama date uji ɗi fof hollete holluma mayirɗe janvier holluma hay 27 février o ha ganda tan fof no gonɗi ko bindol jungo ceerno wona goɗɗo lomtini de ko binde jungo ceerno wonɗo kala ganduɗo ceerno ko bindannoɗo ɓe gaddi binde jungo makko jogui me binde ceerno gasata ceerno defte ceerno Ousmane fof kanko windi hen saha yeɗɗo deftere hello ngoɗo o winde hen ha heewa o deftere nde ko Ousmane Alhaji Ali jeeyi ɗum wadde hen noon dowuji o haala hen ko o haalata taw jiiɗa o lettere piranoɗo nde o fira fayi Madina Seydi Alhaji Ali jiiɗa e ɗiɗo lettre uji e goɗɗi nogas e jeetati taske ñande alet 1354 hijriya Madina Gounass ko nden gol meɓindir oɗo lettere ceerno wi mi yetti Allah Allah jamirɗo nulaɗo mum sallallahu alaihi wasallam andi en debi arabiya o wiyeɗen pira e pular o Allah jamirɗo nulaɗo mum sallallahu alaihi wasallam o wi nulaɗo makko o wi leñol ma so tawi oɗon jiɗi Allah ndewe am min Muhammad tawi ko gonga moɗon jiɗi Allah yemtine kam on saha Allah yiɗa on yurmede e kisal woni e tagaɗo e yidde woni nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o taga ko e gidgol Allah ko e gidgol ko hen o taga o wi sabi ko Allah wi e ɗemgal nelaɗo makko annabi makko sallallahu alaihi wasallam e hadisul qudsi woni yewtere hakkunde Allah e nelaɗo kamɓe tan malaika lombaki ɗon andi qur'an aɗa wi koye jibril jippini e nelaɗo kono hadisul qudsi wona noon ko kamɓe tan e koye mabɓe Allah wimo kuntu kanzan Allah yi Muhammad mi woni no ngalu suuɗingu mi andanoka nde jirmi andede tagmi tagore gandinimi ɓe nde tagmi ɓe gandinimi ɓe gandinimi ɓe hooran fata arraftu ilayhim ɓe gandimi noon kono ɓe gandiri kam ko sababinde am tabi ko min tagui ɓe kadi ko min andiniɓe so tawi Allah wini fa ahbabtu jinmi an urafa ay on fa ahbabtu jinmi ko e nden yidde nelaɗo taga sallallahu alaihi wasallam o wina anda noon e ko laaɓi ko nelaɗo adi feeñde e ko laaɓi ko nelaɗo addi tagede kaade Allah wini jinmi andede tagmi tagore inde tagore noon ko nelaɗo addi tagde anna awwala dal'ati tajalli li zuhur wa tamayyuz ƴellitande adide feeñande tagore nde ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on adi tagede sabi nde o taga taw adama nayi hakkude ɓakkere bayna adama bayna nafsi wan nasami hakkude fittandu e ɓakkere te on saha kanko Allah andinima ko nuraɗo Allah wadde kanko addi tagede ceerno wi nden ɗon noon ngel ɗon ñaguel dimel woni nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ngel ñaguel dimel woni nelaɗo ngel e paccirirta gamum bil haqiqatil muhammadiyya haqiqatul muhammadiyya andi ko on adi tagede wa minha infasala ay e nden ñayre on durru on jawhar on lasli ko hen yalti ko hen mbadini jami'ul wujudi windere nde fof kanko adi tagede kanko ne ko heddi ko fof yalti e makko neke nde Allah wi ceerno haalantuma ɗo ko dalil wonde nde laaɗo taga ko e jiggol man khuliqa min al mahabbati tagaɗo e jidgol ko hono ni woni sababu o sabi ko Allah yi fa ahbabtu jirmi an urafa woni sababu tagmi tagore nde ndeke nde laaɗo taga ko e jidgol sabi kanko adi tagede nde o taga ko heddi ko fof taga e makko ko leeterde kono ay seeremɓe waliyaɓe Allah no kaldata e jeeyaɓe Allah
ko abina ɓe kalata haaju maɓɓe ko maɓe pindina haaldeteɓe ɓe kuccinna ɗumen e Allah kuccinma e Allah ɓe kuccinma e nelaɗo sallllahu alih w sallam ay ko nden ceerno wi amma baadu so ɗum ɓenni mi yetti Allah mi juuli e nelaɗo so ɗum ɓenni o wi salminandu salmunandu ndu ganduɗa e ndu duusira salminanandu no duusandu yidde Allah e yidde nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam e yidde Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu e yidde Seydil Hadji Ali فالسلام المشيع بمحبة الله ومحبة رسول الله ومحبة الشيخ التجاني ومحبة سيد الحاج علي nduɗo salminandu ndu ganduɗa ko ɗeɗo gueɗe nayyi duusi ɗum yidde Allah e nelaɗo yidde Cheikh Tidiane Seydil Hadji Ali o wima a jami'il wasail e dendagal noon hankkadi jokkorɗe lo mbiɗe ɗon Seydil Hadji Ali ha yettoyi Cheikh Tidiane ha yetti nelaɗo fassalamul musayyaw ndo salminandu duusirandu e ɓeɗo ɓe kalɗen ndu salminandu min asiri ndu salminandu de ummi ko e dahaɗo bakkat mum mo bakkat mum dahi ay ko yankinare fassalamul musayyaw min asiri zambihi ndu salminandu duusirandu ɓeɗo ummi ko emo bakkat mum dahi gullitiɗo bakkatuji mum kewɗi ko jankinagol biyeteɗo Mouhammad ibni Saïd salminamiru fayi ko e hohoɓe tedduɓe fayi ko e wondiɓe anduɓe ceerno Ibrahima Diallo ɓi ceerno Mouhammad e ceerno Haadi ɓi ceerno Alpha Amad Dila ay o rewa inɗe ɓeɗo ɗiɗo o wi ko nonne kay hohoɓe heddiɓe ɓe ko wayno Yahaya ko wayno Oumar Mandou ay ɓe o limtiɓe wa gayrihim o wi ko wona ɓe minal ahibba'i aɗan ɗanode kadi e ko wona ɓe minal ahibba'i alladina fil ma'awa yiɗɓe wonɓe ɗo ma'awa ɗo woni mawon ndeke en gandi to ɓe jalti Madina ɓe gari mawon nde bindata lettre o ne ko ɗon ɓe gonno ɗo mawon ɗo ma'awa mi limti inde mon onon ɓeeɗo e heddiɓe wonɓe ɗo ma'awa ɗo mi haaldima noon ko ɓe ujunere e temeɗɗi ɗo o wi yo Allah dahmid on ñamde wiitede eyi alladina fil ma'awa o wi e haqqilɓe mbeɗa salmina kadi haqqilɓe jomiraɓe haqqillaji ɓe ganduɗa ko ɓurɓe jogui ɓuural gimmigal to Allah o wi mi ñaaguima Allah yo Allah honnu on caggal juude gurdam e kisal yo Allah honnu on e aljanna biyeteɗo ma'awa o jannatul ma'awa aljanna mo ganduɗa neɗɗo so naati yaltata caggal juude gurdam mon yo Allah honnu on e o aljanna mi ñaaguima Allah Allah dahmita on to aljanna so nani on aljanna o dahmita on ñamde wiitede mannu e salwa woni ñaɓɓe ɗe jippoto e bani Israila en ha ɓe mbi lan nasbira ala ɗamin wahidi mi ñaaguima ɗum Allah mi ñaaguima Allah kadi wata on ceer oɗon ndena wata ceere oɗon ndena yo Allah reen on kala ko ne jippo e jarabi yo Allah dandu on kala ko ene jippo e gullitagol yo Allah dandu jarabi jippo e mon sako ni oɗon gullito o wi mi ñaaguima ɗum Allah ɗon ɗo ina heddi hayre wiitende radwa ko montaji hayre mawde ara beɓe ne tindina defte luga ɗe fof e nde haala toon maqama en shu'ara en defte ɗe fof e nde haala toon ko hayre nde ganduɗa ko montaji mawɗo nde dirtata ɗon ɗo nde heddi won ɗon ɗo aduna heddi sabi son aduna ne heddi nde wawa busde place mayre yo Allah waɗan ɗon o duwaw mo ndu wanimi on ɗon ɗo hayre nde ne heddi e place mum nde dirtadi wa ya'simu qulubakum almuttali'u ala sirri wan najwa Allah ƴellitiɗo ko suuɗi e ko feeñi yo Allah reen ɓerɗe mon yo Allah reen ɓerɗe mon e gooñagol ɓerɗe mon gooñano e kala ko riwodiri e kuɗol Allah yo Allah reen on heen jaafoɗe téléphone ngaji ɗi kala kaalowo téléphone yo yaa boowal ɗacca haqqi téléphone ngaji ɗi walla guitton réseau ji mon ɗi minen fof ko min ñifɓe téléphone ngaji amen
ceerno wi kala ko en riwondira e kulol Allah yo Allah reen hen berde mum o yo baadu tagal dum do fo so benni inni ra'aytu kitabal istizani mi yi letter cakkitinogol letter binduno don kam odon cakkitino pour heddade ma'awado foftade don seeda walla holno mbimi mi yi letter o jonno khuzul jawaba subra jagge jaabuwol subra e jubbande tan mi jabto ha joni huwa ma katabtu ilaykum fil ayyamil madiya woni ko bindunomi on nyaldi bennudi na mirma de odo aride ceerno jabtinoma leete totti goddo o ko bindunomi ko ha joni ko dum bindami do Boubacar Mana nawtano yefte jaabuwol e jubbande ko bindunomi on nyanden ko ha joni ko non tan mbimi ko ceerno haadi mo ceerno Alpha Amad Dila kala mo wawa arde e nde do hitande yo heddude e ceerno haadi sabi no way fo ko dental timmugal ujunere temeddi do ko majum en jogo gardido haw ko gando kala mo wawa arde yo wondu e ceerno haadi way ko non mbino ceerno haadi falyamkus ma'a kulli man la yumkin lahu al-ityan fi hadha al-am kala mo wawa arde nde do hitande yo wondu don e makko do ma'awado kambe ne yobe keddo e jungo makko be keddo e yamirore makko o yamirabe ko moƴƴi o hadabe ko feewani wona o lomtima hen nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam o don ko ni kala tan jogido gantu mo sellani mo nayi mum caaki on ko ni yo heddore ceerno haadi so tawi non ko ceerno Ibrahima Diallo on kam ko yo artan jogi gantu ala gantu yo ar ba'da mururihi min badora taggal non o wayi badora ko Guinée Bissau ko gure Guinée Bissau pour o tintina ben wonde mi sinci jiddo ferde fof ndenno ko non Alhaji Ali wino khalif ma Allah dewolam e gorolam wari ceerno Ousmane safti haalde wasiya Alhaji Ali kala ko wasiyino ceerno wadi ha timmi Cheikhul Alhaji Muhammad ibn Saïd gila do fuddi o wi ceerno Ibrahima rawoy badora hewbe men nan badora Mamadou Badora Mamadou Fatou Mamadou Dalbar Mamadou Yemyem wana yi ngasi dum foko inde makko be mbiya mo Mamadou Fatou be mbiya Mamadou Yemyem be mbiya Mamadou Dalbar be mbiya Mamadou Badora on don Mamadou Fatou on don non do wuro mabbe Badora kadi de ceerno wi en gandima maade suudu Allah ndu maadi yaadude e zamanu woni juma men kaado kadi ko laabi kadi ko enen Madina naabe tan juma Dakar on kala mo Allah yedi kono kaado ko enen Madina naabe tan kanko on Mamadou Badora kanko adi wadde hen gaari ko don non ceerno mo yo rewoy toon de taw non kadi de pusgugo wadi lawgu wadi hewbe jehino Badora dal jaali hawre la jal lural wadi kadi hewbe ko to molo yino dum addani ceerno video ya toon kanko ci Ibrahima Diallo yo rewoy Badora baada mururi himin Badora nde waya toon tintinabe nokku gonado kono ceerno hebbitido ko en am kana so newi ma jagol Badora jaha o wi wayati Abdourahman sahibuhu gondido makko Abdourahman on yo ar gondido ceerno Ibrahima Diallo musiddo makko ma yursil min mata'ihi on yo addor baga suuji ceerno Ibrahima Diallo kala ko yidi neldude yo Abdourahman ar addora ay on Abdourahman honno ko e galle ceerno Ibrahima Diallo o mberno Abdourahmani bantanto kanko no ton jeeya Guinée Bissau Abdourahmani bantanto kanko jibini Mamoudou Jamguel Abdourahmane jibini Mamoudou Jamguel ko on non kanyum ari addori baga suuji ceerno Ibrahima Diallo ceerno Ibrahima Diallo rewoyi Badora tagal dum ari Abdourahmane ko don honno e der galle ceerno Ibrahima Diallo kadi kanko janginanno don dudal ngal ko jangudo bawdo jangi kanko janginanno almuɓe kanko Abdourahmane bantanto
eno paami haɓuren famde tan mo mbiten ɗo mamayel pewnowo kuuraji dillo e Senelec o so tawi kam wona kanko jibini bamum mamayel kam ko miñi ko walla mawni ko mi yananaka tawi kanko jibini bamum mamayel mi yananaka kono kam so wona kanko tan ko miñi ko fotata wonde walla mawni ko jibini bamum mamayel koɓe galle goto o woni Abdourahmane Bantanto Abdourahmane yo ar Abdourahmane Gassou Ceerno Ibrahima Diallo yo ar woye Badora noon kankam ko yo arta ha ganda tan hakkude Ceerno Ibrahima Diallo no wano o wi jogui ɗo gandu fo e heddotoɗo Ceerno Ibrahima Diallo noon jogui gantu ala gantu koyo arta hunde mawde de o wiima kullu ma ada Ceerno Ibrahima Diallo wa Alpha Oumar kala mo wona Ceerno Ibrahima Diallo e Alpha Oumar woni Alpha Oumar Patel Dia o woni noon jaatigi makko Madina o woni mo haalta e bande he mo haala waliyagal muɗum nde yaltata aduna ha yiroɓe urul ayni en ne gamana ɗum o woni mo Ceerno siforo o woni Alpha Oumar kala ko wona Ceerno Ibrahima Diallo e Alpha Oumar kala ko wona ɓe ɗiɗo goto fof no alhaali mum hokkiri fof ɓeɗo noon gantu ala koyeɓe gartan kala ko wona ɓeɗo fal yafal ma amkanrahu kala goto no alhaali hokkiri fof minal ityani gargol wal baqa'i e keddagol hatta yataahaba fil amil qadim ha jomum heblano ɗum mo wuuri ay ɗum woni oɗo lettre gadana o ko ni lettre ɗimmo o hucciti ɗum koye Ceerno Haadi sabi Ceerno Ibrahima Diallo kam jamirama yo gar joni noon Ceerno Haadi kadi jogori heddade toon ne heddodo toon e joom gantuji en Ceerno wi ayyuha sayyid Mouhamadoul Haadi balligh anni ahsana salam ila man hunalika min al ahbab walla ila man hunalika min al ashab wa qul lahum inna allaha tabaraka wa ta'ala وعد لهم النصر فقال تبارك وتعالى إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور إلى آخر الآية فقال تعالى لولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور قال تعالى وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وقال تعالى ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون انتهى فوق بندور شير إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد أي ولي أبي الله نخال أيوة أما ما سجنوكم فهلاكهم وعونكم الحمد لله الذي ألهمكم الصبر وقال الله تبارك وتعالى حاكيا قول المؤمنين وما لنا أن لا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولا نصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون وأما المهاجرون الذين لا يتقون الحر ولا البرد فطوبى لهم ثم طوبى لهم لذا نزلهم الله في مأوى الأمن فقال تعالى والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولا أجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون قل لهم إنهم أضياف الله وأضياف رسول الله سيجدون نزلهم عند الله وما الله بغافل عما يعملون لن يخلف الله وعده فليجتهدوا في إقام الصلاة كما أمروا في أول الأوقات فليحفظوا عهود الأشياخ كالمحبة والاجتهاد في الوظيفة صلوا أرحامكم كما أمرتم واتقوا الله وافعلوا الخير واجتنبوا الرجس والفواحش فلا تعجزوا
منكم رجال يعينون الله في تأكيد أوامره وتحذير مناهيه واقتدوا في ذلك من سلفكم ولا من سلفكم من آبائكم الكرام سيد الحاج علي سيد علي بن إسماعيل إلى نهاية السلسلة الذهب إلى نهاية السلسلة الذهب فلا يغرنكم ما غر الناس في هذا الزمان من الغرور سلموا لنا على السيد الشريف محمد بن عبد الله إن كان هنالك فلا تظنوا أن معنا ضيق المعيشة فلا تظنوا أن معنا ضيق المعيشة لا لا ولله الحمد نحن في نعمة من الله تعالى سلم لي الإخوان كلا ما منعني أن أخصص إلا لتجتهد في التعميم o hertinan ceerno haadi jogorɗo heddodade e maɓɓe o ceerno ayyuha seyid mouhamadoul haadi anne mouhamadoul haadi yettin ko ɓuri garɗude e salminadu wonɓe toon ɓe fof ceerno Ibrahima Diallo kam ko aroɓe joni oɗo jogori heddodade e maɓɓe balligh ahsana salami ila man hunalika min al ashabi almuɓe wonɓe toon ɓe pop yettimɓe ko ɓuri garɗude e salminadu ummorade en faade maɓɓe no mbimami ni ɓe jalti madina ɓen ma awa wa qul lahum wiɓe inna allaha tabaraka wa ta'ala wa'ada lahum an-nasra wiɓe noon mbiya wonde allahu tabaraka wa ta'ala kañum fodani ɓe poolgu ɓe poolat tan sabi ko Allah wi Allah de haadi o wi omo duñcana gonɗinɓe Allah omo duñcana ɓe woroddeji o hokka ɓe poolgu tawno Allah yiɗa jamfotoɗo Allah yiɗa keefeero ko Allah kadi wi sinno wonano Allah na duñcana yimɓe ɓe o duñcira yimɓe ɓe yoga e maɓɓe e yoga andi so woni bawɗo fof fiya bawɗo fof nden bonande mawde waɗanno sinno wonano Allah na duñcira yoga o e yoga so won mo mbawɗa ande won bawɗo mo sinno wonano ɗum o wi nden dewirɗe Allah fof yirbinteno la huddima sawami'u dewirɗe Allah nokkuji cujjeteɗi nokkuji deweteɗi Allah fof yirbinteno te tawi ko ɗin nokkuji wonɗi Allah jangtete ko hen inde Allah haaldete sa yi noon wayani noon ndeke ɓen fonnoɓe yirbinde ɓen nan jogui wawɓe ɓe tawi ɗum heddima ko won ko heddi ɗum Allah noon ko jinganowo kala jinganowo diine makko kanko no jingana ɗum Allah ko poolɗo Allah ko cembino Allah demanti ko ɓen ɓe o wi wonde somin keɓidiɓe e leydi tan ɓe ñimna juulu ɓe jaltina asakal ɓe jamira ko moƴƴi ɓe kaɗa ko boni enen noon ko noon mbaɗen alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata somin keɓidiɓe e leydi ɓe ñimnata ko juulu enen noon ko gon fedo dariɗen ɓe totta asakal so tawi ɓe jogui ko ɓe gaski ɓe jamira ko moƴƴi ɓe kaɗa ko boni walillahi aqibatul umur battande fof de ko Allah wodani kadi ko Allah wi Allah heƴi julɓe hare woni mo ay mo janguɗen ñande lahazabi en pelle dendunoɗe pour yande e Madina firta Madina woni kisa hare nde waɗani on ay wonɗo Allah heƴi julɓe ɓe ga hare woni ko haadi ɗon wa kana Allahu qawiyan azizan Allah ko poolɗo cembinɗo ko Allah kadi wi konngol amen adanima jiyaɓe amen nulaɓe Allah ɓe wonde ko kamɓe goni jinganteɓe kamɓe goni wallateɓe julɓe ɓe noon ko ɓen donti Allah wi konu amen woni konu Allah ko ɓen goni fooloɓe ko Allah wi mi jinganan nulaɓe am mi jingana ɓen gonɗinɓe Allah mi jingana ɓe gila ga gurnam aduna ga gurnam aduna mi jinganoɓe ne kay ñalawma darga ñande seedeji ɗi daroto ceerno haalɗum ɗo ha gayni o wi ceerno haadi wa amma ma sajanukum tawi noon koko ɓe dumbi on jiɗɗo yaltude ferde fof won dariɓe e beddaji he jaɓata jahon andi noon mi haalnima ko nanta luure ɗe ko fof wona e nder Madina Madina Seyyidil Haji Ali radiyallahu ta'ala anhu hay goto sallanoki ceerno e nder Madina
saha noon nana ko hulɓini ha an hoore ma kula keɗimi tafsir tafsirowo o ko Dakar jooɗi tafsirowo ko Dakar o jooɗi min heɗori refurat kadi tafsir o nan ɗo o wi ceerno nde waɗi Madina Seydil Hadji Ali Madina Hadji ma ɓe diddimo heddinoɓe toon ɓesgu Alhaji Ali diddimo jaltimo yahɗum e hulɓinade ha ɗum koye tafsir kadi ko ni o haaliri te ko e tafsir te ko ni o haaliri ceerno riddaka Madina wonnoɓe Madina hay goto salanoki ceerno luure ɗe pop ko digil digil Madina no mbinomi ñande ni toon defete ha ɓenda ɓe gara ɓe dotta ɗum ga sen gayni joni subaka on heddi mi fawanma audio ceerno o keɗoɗa e audio ceerno Ousmane e ba Abdoul Aziz kan ha ganda luure ɗe histoire uji ɗi wona e zati Madina no mbino ñande ni so nanɗe ñawi mi anda so haala jaɓi yo nanɗe cellu wonde ceerno riddama Madina ɓesgu Alhaji Ali riddimo no tafsir ɗo o haaliri ni so tawi ko gonga wonno Mamadou Guiya Alhaji Ali no aranno Asma o joom suuci Ibrahima Diallo no addoye toon ceerno ɗum totono toon ceerno ñaɓata toon fof ko ceerno fof no koye juuɗe ceerno ɗum noon wona Madina tan de ko guuret ɗe Alhaji Ali senciɗe fof koye tamande ceerno mi haalni o ceerno Bocar Guiroyero ceerno waɗata no hunde sowona taw ɓamde makko sabi hay ceerno nde hajjoyta hajju mum koyɗe o oyi ceerno Bocar Guiroyero ara kamɓe jaadi laawol ceerno kadi Fass gadanol kadi kamɓe jaadi kanko ceerno Bocar Guiroyero e ceerno Ousmane Thiam 1948 ayi o wiwa amma ma sajanu tawi ko koɓe ndumbi on jaltata sabi kala mo ɓe nangi mbimami ko ceenal ɓe mbaɗata e hoore mum kamɓe hettinanoɓe hen e pooga ɗum hay goto wata fer hay goto wata abbo ceerno wona e nder zati Madina de min pawbanda ceerno ceerno wima Alhaji Ali gila Guinée Bissau ɓe ɗaccanimo o deeƴi toon o wi o ari o sinci wuro makko Madina hay ɗon ɓe ɗaccanimo o deeƴi ceerno haali hay ɗon ɓe ɗaccanimo eɓe kamminamo kanko e dental makko walla ni pawen ɗum joni tan on saaha continue fof gotum fof ko gotum tan juutade ko minir goto wona no juuti ko minir goto ayi ɗum ko haala ceerno ɗo ko haala ceerno Ousmane Alhaji Kane nantina
na joni kam en nandiri noppi men on ɗon tafsiru mbiyatmami so on keɗima ɗum onon fof on cukkan noppi mon tafsiru kulɓiniɗo heɗade nani kala ferɓe ɗo ko e yamirore ceerno kala heddinoɓe toon ko e yamirore ceerno qawlan wahidan kala heddinoɓe keddino koye konngol ceerno kala arnoɓe gari koye konngol ceerno ko nanta histoire uji luureɗe ɗe ko pop wona e nder sati madina kamɓe fof eɓe nanno konngol Allah jeeyani ɓe keddino hen luure he ko caggal ɗum waɗi kono wona nden ɗum waɗi ceerno wiɗo wa amma ma sajanuku tawi ko ɓe dumbi on toon on jaltata so jiiɗi yaade no on mbawa fa halakuhum ɗum ko halkare maɓɓe kamɓe dumbuɓe on ɓe onon noon wa awnukum ko ballal mon ceerno wi kon alhamdoulillahi alladi alhamakum sabra jettoɗe godani Allah longuinɗo on muñal tawnowa qaalal tabaraka wa taala ko Allah haali haakiyan qawlal mu'minin Allah haali omo refta e konngol julɓe gonɓinɓe Allah ɓen mbino wa ma lana an la natawakkala ala Allah ko waɗi men kolorta ko Allah wa qad hadana subulana Allah fewni men laabi amen wala nasbiranna ma men muñ ala ma azaytumuna e ko to'nuɗon men ko lorɗon men wa ala Allah falyatawakkalil mutawakkilun kala neɗɗo yo hooloro Allah ceerno wi wa amma al muhajiruna allazina la yattaquna al harra wala al barda tawi noon ko feroɓe ɓe ganduɗa ndentaki gondaka nguleyki gondaka ɓuuɓol eɓe pera ɓe jalta ɓe gara ceerno wi fa ɗuuba lahum ɓe de beelamma wodaniɓe ɓe aljanna ɗuuba wodaniɓe ɓe fergono wayi muuse ni ɓe jalta ɓe gara ɓe taw on ma'awa te ɗon ko on daaki ɗon tan ko ha gandon ɗumen gori caggal ɗum gabboɗon men oy ɓen fa ɗuuba lahum summa ɗuuba lahum reftire kay beele ma wodaniɓe lida nazzalahumullah oy ko ɗum waɗi Allah jippini ɓe fi ma'awal amni ɗum waɗi ɓe gari e ma'awal amni woni tapporde hoolare fa qala taala oy ko Allah wi walladina hajaru fillahi min ba'du ma zulimu lanubawwi annahum fi dunya hasana ko Allah yi feranɓe Allah caggal nden ɓe toñama mamin jippinɓe gila ga aduna min jippine maɓɓe moƴƴere jobdi lahara ndi ɓuuri mawnadeɓe so tawi kay ɓe ganduno ɗum ɓe perat kala perɗo caggal nde tooña o wi ko moƴƴere aduna moƴƴere lahara nde o wi haala mum haalatake o wi nde wonno ko ɓen goni muñɓe ɓe mbakkiliɓe kolori Allah joni noon an ceerno haadi qul lahum innahum adyafullahi o wi haalanɓe mbiyaɓe koɓe hoɗɓe Allah kamɓe ɓen ɓe gonduɗa ɗo ma'awa ɗo wiiɓe koɓe hoɓɓe Allah ko Allah ɓe jippi koɓe hoɓɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗi joni noon gonɗo koɗo Allah woni koɗon nelaɗo Allah o wi sa yajiduna nusulahum indallah maɓe jiino Allah hottirta ɓe jippiɗo Allah o wi on Allah hottamo sayajiduna nusulahum indallahi wama llahu bi ghafilin amma ya'malun Allah welsindaki golle maɓɓe moƴƴe ɗe kadi Allah lundata ko fodore mum o wi joni noon wiiɓe tan yoɓe tinno e peewal fal yaccahidu fi iqami salati yoɓe tinno e juulu no ɓe jamirira fi awwalil awqati gila adan e maɓɓe ɗum ɓe jamirano yoɓe juulat ha joni anne ko an gardirmi e maɓɓe yamirɓe ɗum yoɓe nden aadiji seeremɓe fal yahfadu uhud al ashyaikh yoɓe nden aadiji seeremɓe ɓe ko wayno yidde ceerno mum tinnade e wasifa wal ittihade fil wasifati ceerno wi mbiyaɓe silu arhamakum jokke kadi enɗameje mon kama umirtum no jamirira ɗon ni wattaqullaha kule Allah waf'alul khayra golle moƴƴere wajtanibu rijsa goɗɗirɗon kala bonande wal fawahisha goɗɗirɗon pankare ceerno wi fala ta'jizu wata donke min kum rijalun oɗon jogui worɓe na e mon yu'inuna Allah e balla Allah fi ta'kidi awamirihi e tinnude jamiroje Allah wa tahziri e rentinde manahi kadi Allah o wi hay hunde pour on jalti to on gari ma'awa huuro ladde no muuside o wi kono wata donke daroɗe tan diino on jari kala hunde ceerno wi ñemtine hen adiɓe ɓe jinna e mon adiɓe ko fernoɓe ñemtine ɓen min abaikum alkiram seydil hajji ali ñemtinemo
seydi ali ibn ismaila ñemtinemo o wi ñemtine kadi jokkorde gonɗe ɗon ɗe woni silsil men o o wi ilani hayati silsilati zahab ay ceerno wiyata silsil o ko silsil kaŋŋe ɗum waɗi o suuɓi silsil o ay o haali seydil haji ali o haali ali ibn ismaila o wi ha silsil gaskitinaɗo e kaŋŋe o noon ɗum waɗi o suuɓi silsil o ko on duworteɗo e madina gounas nde o hajjoyi hajju makko gadano eɓe birdanno e cuuɗagol ko o silsil o duwortonno to nden o yaaduno ko mbimami ni ceerno bocar guiroyere en moussa diawo en hajju ɗimmo o woni 1955 o yaadi koye ceerno ousmane en ko o silsil duworteno hajju makko tataɓo o yaadi koye baba bachir ko o silsil duworteno ceerno wi o silsil ko ñaguel dimel ko kaŋŋe wonɗo wona mere o suɓori ɗum alhaji ali ne jogui silsil hakkude makko Cheikh Tidiane ko yimɓe ɗiɗo don gonɗo walla tato ɗum wawno suɓade o taade ko alhaji ali tan kono ayi oɗo ɓurɗo judde o kisa o suuɓi ɗum sabi sa wi joni alhaji ali mbiya alpha hachimi madinatu munawwara toon ɓe tawodirno alpha hachimi ji direct hokkima ko mouhamadoul hafiz fani direct mouhamadoul hafiz Cheikh Tidiane ɗon komo ɗiɗo han lombiɗo alpha hachimi mouhamadoul hafiz ala alpha hachimi astafirullah alpha hachimi ko alpha amadou woni baba makko alpha amadou e cheikh oumar jiidi may baba alpha amadou ne hecci cheikh oumar duuɓi sappo kamɓe jiidi may baba noon kono hecci cheikh oumar duuɓi sappo alpha hachimi alpha ahmadou mouhamadoul hafiz fani on ko Cheikh Tidiane sa alama kadi dutta alpha hachimi ɗo cheikh oumar hokki ɗum ɗo alpha hachimi cheikh oumar mouhamadoul ghali Cheikh Tidiane ɗon kay ɓuuri raɓɓitde kono ay ceerno yarani toon yaari ko oɗo silsil o wi kadi ko silsil kaŋŋe yanke ko kaŋŋe o wi ñemtine ɓeɗo fof ñemtino alhaji ali o wi ñemtinon ali ibne ismaila mbatta hen mouhammad ibne ibrahima ahmad ibne aboubacry hankkadi yaari noon woni cheikh oumar mouhamadoul ghali Cheikh Tidiane nelaɗo sallah alih sallam o wi ñemtine ɓeɗo fala yagurranakum ma garra nnasa fi hada zamani wata homtu on ko homti yimɓe oɗo zamanu min algarru cheyɗan komtowo jawɗele aduna ala onon ñemtine ɓeɗo gandon koko Allah ko ɗum tan woni ko heddoto ɗum tan woni gonga kala mo cheyɗani homti oɗo aduna wata ɗum naworɗon o wi sallimu lana ala seydi sharif o wi ceerno haadi calminana kam sharif mouhamadou abdoulah so tawi omo ɗon kay tawno noon kanko o hewano joɗade ko sharif jaho nangga hadiya wono mbimami ni kanko jeyino oɗo galle kuccodirɗo e galle ceerno wiyete galle sharif mouhamadou abdoulah o wi somo ɗon kanko kam mi hertinanimo salminadu calminana kammo ceerno wi fala tazunnu anna mana diqal maishati wata cikke noon miɗen gondi ga e caɗele guura mi sinci madina gounas miɗen ga haqqillaji mon yo ndeeƴ wata cikke ga miɗen tampi miɗen gondi e caɗele guura ceerno wi la ala wata cikke ɗum walillahi alhamdu ceerno wi jettoɗe godani Allah nahnu fi ni'matin min allahi miɗen e nema Allah ko e jamma jam men goni ga nahnu fi ni'matin min allahi ta'ala ceerno wi mo sallim li al ikhwana salminanamno musidɓe heddiɓe ɓe fof kadi ceerno wi ko kullan kamɓe fof ceerno wi ma mana'ani an ukhassisa haɗani kam hertinde mi rima inɗe par goto goto illa li tattahida fi ta'mimi so wona ha tinnoɗa huftidinde haɗe mi hertinde tan ko ha an tinnoɗa e huftidinde salminanu ndu kala goto mbiya ɗum ceerno wi salminima ceerno wi salminima ceerno wi salminima o ɗum haɗi kam hertinde ko ɗo letere oɗo haaɗi eyi ko wayni noon no toon ha heewi saaha fo kadi woda ko gadduɗen hen inchallahu taala joni janggo so Allah jaaɓi ma en jokku deftere men hijrata suada inchallahu taala so jiiɗi fodde kayitaji ɗi lettre uji ceerno won ɗo ɗiga fof ko hen ma en garoy hen ko wiyete wonde hajju ka joyeteɗo ko yamirore ceerno lettere mum nani nde o windunoɓe wonde kadi kala hitande somi ronkani hajjiyankoɓam jimmi ko hajju celluɗo o windi toon makkanaɓe ardunoɓe o wi kadi mbaddan wiɓe ko biyeteɗo Alhaji Ousmane Labbo na yette sok foma e janggoy ɗum
e ceerno nde yehi Madina Alhaji laawol makko gadanol o yarani fergo ɓe o yaadunoɓe fo nan ɗo e ɓe o tawno jaarema o yaade mumen fo nan ɗo e nde o ferata fergo makko nde o ferata nde ummi hoore fo nde omo ara ɓe o ardunoɓe kamɓe fof kala goto jogui inde mum fo nan ɗo ene feraɗo e Madina nde ceerno sinci Madina kalten ko jeeɗuɗo ɓe wona ɗen kaala jeeɗuɗo ɓe caggal ɗum wiyande Aliou Kaka ruttiti sendifi o ruttiti sendifi wona ko noon mbiyeten nde o ruttiti nde ɓe o noddoynoɓe ko capantata ɓen fof inde mumen nan ɗo ɓe wonduno Hamdallahi ɓe wona toon o juuloyno tas fof na ɗo inchallahu taala اللهم صل على سيدنا محمد وسلم فاتحة صلاة الفاتحة فاتحة صلاة الفاتحة الحمد لله رب العالمين